bandiraɓe julɓe, bandiraɓe sehilaɓe, ha joni koye radio télé fulɓe international, radio mo ganduɗa hoorema aduna e fof nani radio ngo, nani télé ngo, télé ɗe. Kamɓe noddunoɗo hande ceerno men, giɗo men, mawnen to endam, mawnen to kosam, mawnen to diine, mawnen to kuddigal, ceerno Moussa Sokom gando. Ceerno Moussa Sokom ɓiɗɗo basar nde wonno debbo, sa wowi joɗo mi joɗahi, accumi accariyami yahani jibinta ko hammadal canal supérieur yiɓe dogde daɗe, Allah dandi hen nene makko. Barke o feeñi, barke o huftidini ha aduna o fof hande tini barke makko, ngam ceerno Moussa Sokom andira tan ko diine, andira tan ko needi. Ɗum noon radio télé fulɓe international tanum gumɗo jangguinanoɗo yiyoɓe, sa wi ceerno Moussa Sokom noon mbiya ceerno Alassane Sokom, sa wi ceerno Alassane Sokom mbiya ceerno Mama Séga Sokom, mbiya Mahmoudou Koumeyen, mbiya ceerno Mamadou Séga en, kala Ousmane Kouye en, ceerno Moussa Sokom to Hamadou Hounare kettoɗo mo radio fulɓe. Ceerno meɗen